Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV. caggal jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Cubaɗo ɓuuɓo windere en jetti jinnaɓe meɗen en juurima ceerno men wasila meɗen Nouroudine Hammad gorko mo Daala Haraɓe wadde noon en juurima ɗon seremɓe Fouta kala. En garti ɗo kadi hannde e jonde Pulaar e jonde gowanɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha taw ko émission meɗen modde e ar mo ganduɗon ko ɓinguel moon bandiraguel moɗon Dewel baɗiraguel moɗon Sali Dia debbo mo Agnam Liduɓe Lidu Banouɗi sippa toroɓe sippata jaam li heewi waɗande moɗon. En calmini kadi en juurima ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia gorko mo Fulɓe kala kono noon ko ɗon tigui calminten mawni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso. En calmini ɗon en juurima mawɗo ardi bonnani directeur général Kawba Samba Diop ko noon tigui eɗen gandi son joɗima ɗo en kaali image uji peewi haala ka rewi lawol ko Allah e technicien uji meɗen e caméraman uji meɗen eɗen kucciti ɗo e Ndeye Fatou Massaly salminama o juurama debbo wawi worɓe ko noon tigui bandiraɗo gorko Thiatou Walo ko noon tigui bandiraɗo gorko Amadou Touré kono noon kadi eɗen gandi son jooɗima ɗo jeese ɗe peewi musoraji ɗi jooɗi ko Allah e bewɗo Fatima Samba Diop on woni miraɗo Kumbis Babo salminama o juurama wadde en dewi ɗon tan en calmini personnel Piindi kala e kuuɓal en jarima kadi bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi toon gona e dunde Baba Adama he woni ko wiyete ko so tawi entaɗo ami ha gamri ndi yooɗi walla muynowo yummiraɗo jagge balaɓe ɗe wadde noon so Piindi yeehi ha yettima ɗo hayno haalne kadi projet ji goɗɗi e goɗɗi ko Allah yeeɓiyankoɓe guila ɗo e leydi he hay caggal leydi ndi woni no mbiɗen ni noon en jitti Allah kadi hande kadi ko fartanga mawɗo e meɗen e bismade ɗo ɗo bandiraɗo gorko taw ko gorko mo Fulɓe kala ko gorko mo Mauritanie gorko mo Sénégal gorko Mali wadde mbiyanmo gorko mo Afrique foof taw ko biyeteɗo Adama Guisse kadi ko wittiyanke ko historien ko neɗɗo kadi ganduɗa jangguɗo ha wawi ko waɗata ko nde fuɗɗi yaltude e nder dente meɗen Fulɓe ena haala ko ganduɗa ko waɗata gartam en kanko hande bismiɗen ɗo kono noon ene sawdimo waddi ko ɗo eɗen gandi so wiyama Pulago tan so wiyama hoddu takkima saaru muɗum ko ɗum tigui sinkata ɗum wadde noon gasata sona bismoɗenmo ɗo dokkenmo konngol o salmina bandiraɓe Adama no salminmami juurimama seydi Guisse bisimilla ma e Piindi TV. bisimillahi walhamdulillahi woma bi ni'mati ilallah caggal yettude gueno gonɗo jonɗo jiɗo waɗa baɗowo laato lamɗo laamiɗo lamɓe e laamaɓe jettanmo guila en jettakimo sen jettimomi tan kanko yetto hoore makko en juule nelaɗo ɗum ko Mouhamadou Afou Kadda Nabaɓe gonnoɗo e tagguede birnal tawi yimɓe ne gona e tagguede basal sallllahu alayhi wa sallam helifaɓe diine aada en berti juuɗe en ñaguima yo Allah waɗane nden ko muɗum subabude barke Allah funnague noon e hirnague sahale ɓaleeri wiyoɓe mbimi wimi e wimami kala on kofnama on jalanama Allah jaam mi wimba ɗo e Piindi TV galle Fulɓe kala fulfulde kala ɗum noon mi wimba mi wimon kadi bisimilla moon ɗoyam ɗo. Seydi Guisse min beltanimama kadi e notago ngo nde tawno noddude sattani satti ko noddude noto emin gandi tigui ka jagguɗo so ɗuɓe men keewi kono adduma ɗo ko sababu adduma ɗo ko teddugal ɗum noon ko bellam amen tan mawɗo e ma Adama Guisse haade men natande e bundi yewtere nde nde paaɗen min mbawi andude Adama Guisse hoto jeeya e wuuro meɗen Fouta. Adama ko Adama Hamady Bocara dafama ko tollel waɗa sigi Boulal Aliou Diobbo Seydi Adama Hammy Manta Demba Daye ngal koye ngal koto sehil baɓe kono ko Adama Keccel Farimata Amadou Mamadou Samba Boubou Tabara Kasum Dado Fayel Nayba koto wiyete ɓogge dogi jeeri mole walo jammi kunde jammi narude poste jamma liɗno juuɗo tambo funnague ɗi mbumbawi sinde araraji ɗi bidaji ɓaari péréllaji guural joom ɓernde yedde mo peleteɗe wiya ceerno Abdoulaye Dia don Hamady Baba Samba Maloum yo Allah waɗane nden ko mum kono koto wiyete mbolo halayɓe mbolo wuddani jurani songani naggani ambani ƴogoɓe to wiyete demet dande may kunga e dande wendu wuuro ceerno Lamine Alpha Seydi Djilia tawetta ko jiggu on woni Adama Guisse. machallah Seydi Guisse andude hoorum ne weeli bandiraɓe Fulɓe kadi mboɗo andi kam fof ɗum weltade guila e joni e premier question meɗen e ma Adama Guisse ko widema holno foti laamuji Fulɓe frengoji Fulɓe kadi no foti no laamuji mabɓe poti. e so wiyama Fulɓe kam
ma wiye to iwdi to no asli o no woɗɗi dukoɓe no duki hen hewɓe kono ko hawra wittiyankoɓe men hewɓe kamene guittaɓe to wiyete Égypte ko ɗum ɓuuri jaalade won nawoɓe Pakistan woni yahoɓe Iran woni yahoɓe Kenya woni yahoɓe ha Israël kono noon e tugnade gorko biteɗo Yero Diaw o addi fergoji fulɓe hawwi ɗumen ko fergoji 6 woɗɓe bindi ko nande Aboubacry Moussa Lam ko goto e sernaɓe meɗen ko nande professeur Saydou Kane e yurmede Allah woni mum ko on ni ɓurɗani wawde tugnade ko kaleten e wittiyankogal men wiyama fergoji ɗi gari ha 6 wadde fergoji so gari laamuji ma mbaɗ ummade ɓe Égypte noon ɓe ndewi to heewi ɓe ndewi e jeerede Sahara o ɓe natiri noon ko leydi Mauritanie haade mabɓe yettade Dande Maayo ɓe gari to wiyete Chenguiti walla Tichit ɓe naati e Chenguiti haɓe telli noon e Asaba ɓe telle Brakna noon so wiyama tan woɗɗata maayo saabu sa wi Brakna tan ɓe natiri koto wiyete weyndu e elego ɗo ɓe telli noon e Dande Maayo nde ɗum noon ɓe mbaɗi fergoji 6 ene limte hen fergoji wiyeteɓe Dia Ogo en ɓen gari e Fouta ko fulɓe won wiyeteɓe laamu Manna en ɓen kadi ko fulɓe e jilluɓe noon soninkoɓe fulɓe jilluɓe e ɓen ko mannankoɓe mbiyete ko fulɓe jilluɓe soninkoɓe nan hen wiyeteɓe Tondio en nan kadi ko fulɓe jilluɓe sereraɓe ɓen ko Tondio en mbiyete woɗɓe nan toon mbiyete ko Taaga en ɓen ke limtuna jilluɓe safalɓe seeɗa caggal mum noon waɗi woɗɓe wiyeteɓe Termes en ɓen kadi ko fulɓe e soninkoɓe e mandinke en fof goni caggal mum noon deniyankoɓe gari wiyeteɓe fulɓe yaalalɓe e deniyankoɓe ɓe ɗi goni fergoji 6 gardi e reedu Fouta wadde noon so wiyama fergoji kam tan fulɓe Dande Maayo walla fulɓe ha telli ɗo wona kamɓe foof gardi waɗi ko moɓanɗe kono kam e asli anda jawɓe kam kañumen gadi sosde laamu e nder Fouta Tooro ɗum kam en windano hawra wittiyankoɓe fof en kawri ɓe laamimi ko à partir de mbiyen 850 ɓe laami ha 980 ɓen jawɓe gadi tellade caggal muɗum noon moni jawɓe fulɓe jawɓe nde ɓe telli noon saɗa nana Agnam Godo wiyama ko ɗon ɓe telli kamɓe jawɓe ɓe e nder Agnam Godo ko kamɓe cinci Agnameji keddiɗe fof ni ɓe jeeyi ha 7 woni hen Agnameji 6 goni koye nder Bosoye Agnam goɗɗo o woni koye nder to wiyete Tooro on Agnam Tonguel keddiɗi ɗi noon koye nder Bosoye woni Agnam Godo o noon sa nani Godo ko ɗon wonno sa ɗen ko ƴogirɗe kaaƴe no ɓe mbaylirtuno ɗum ɓe mbatta jamɗe ɗum wiɓe noon Dia Ogoɓe wogoɓe kaaƴe ɗum woni jawɓe Dia Ogo en lefol ɓe mbiya Dia noon firtata ko lefol sa ruttima noon to ɓe gummi to en mbino ko Égypte ɓe gummi e nder Dia o to leydi Égypte sa ƴeewi ɗemgal hébraïque mo mbiyata hébreu Dia firtata ko gueno firti ko Allah Dia firti ko gueno sa yi e Bible ma taw toon Jéhovah firtata ko Allah maɓɓe moɓe ndewata o to Égypte to e nder ɗemgal hébraïque wiyeteɓe les hébreux ɓe mbiyata sa yi Bible ma taw toon Jéhovah firtata ko Dia o noon ko Allah maɓɓe moɓe ndewanno ɓe mbiyata ɗum Dia ɗum tagui sa yi e Bible ma taw toon alléluia e alléluia ko goto ɗum woni lefol noon titre honorifique oɗon Dia moɓe ndewanno ɗum woni titre o lefol ngol ɗon Dia o nde ɓe eggi ɓe gari e Dande Maayo nde ɓe inniri koye maɓɓe Dia Ogo en joom lefol Dia wogoɓe kaaƴe joom lefol Dia en ɓe ɗum woni jawɓe ɓe koɗi noon ɗo wiyete Agnam Godo no mbirunomami ni ɓe goni ɗon ko kamɓe mbayli kaaƴe ɓe mbatta jamɗe kamɓe gaddi ko wiye professeur Saydou Kane haala kone nanda e kene wona e 4 e 300 e ko fawi mbayla ƴogirɗe kaaƴe moɓe mbaɗanno ɗum tagui o wi sa ƴeewi ko on banggue wonno ko no wiyete réservoir ko wiyete jamɗe e nder aduna he ko ɗon ɓurno hewde jamɗe wadde sen paami mbaylagu koye Dia Ogo ɓe ummi Dia Ogo en ko kañum gaddi mbaylagu kamɓe gaddi mbaylagu mbeɗe waɗi yewtere wotere mi meeɗi haalde ko way noon mbimi sa ƴeewi kinɗe fulɓe wiyeteɓe ñeñɓe ɓe ko heewi hen tafi ɗiɗon leppi walla ɗiɗon alhaaliji ko jawɓe saabu sa fayi to banggue asko tan ɓe tan wiyeteɓe ñeñɓe en wiyeteɓe rimɓe en sa ƴeewi ko maslaha gurdam wonno kono noon ko yimɓeɓe foof jiiɗe banggue asko saabu sa yiiri fulɓe tan
ma ya mboluma kam bodel ma kam jaligama kam force kam fuma be gartoy ton kono non to bangal non mahdi habe nguurda be mbadi taballeji be mbadi tabalde wayluɓe be mbadi tabalde lawbe be mbadi tabalde mabbe be tabalde sakebe sa ƴeewi kadi kongudi di mbeɗa heewide so yimɓe sone jewta e fuutankagal yoɓe ƴeew konnguɗi ɗi holko pirtata e yeru kamɓe jawɓe ɓe asko mbimi kamɓe fof jiiɗi kono sa ƴeewi holko woni labbo o laboro ko leggal ngal so labima leggal ngal o waylita ɗum watta ɗum lahal lalore kosam o wayla leggal ngal o labo leggal ngal o waɗa ɗum ɓirdugal ɓirde kosam o wayla o nanga labo leggal ngal o wi ngal na wona laana walla ngal na wona kaja noon laborto leɗɗe ni wiya lawɓe laboroɓe leɗɗe ɗum ko jawɓe gadi onon philosophie ene waɗi wiyeteɓe wayluɓe wiɓe wayluɓe ko waylude ɓe kaaƴe eɓe mbatta ɗum jamde ɓe mbayla jamdi ɓe mbatta ɗum jalo ɓe mbayla jamdi ɓe mbatta ɗum silama ɓe mbayla jamdi noɓe mbaylirta ni e wayloɓe jamɗen a mbatta e sago mumen ɗum woni baylo ɗum woni baylowo ɗum woni kinde meɗen eyyi ɗum ɗo woni kinde men donc ko pulagu e asli mum ko kañum addi gurdameje yimɓe no gurdata taw kala ko cohli jiggota koye mumen woni kono sa yeehi banggue askran kamɓe fof jidata sakke o ko cakkowo biƴƴe lele o sakka paɗe ñabɓe o sakka hirkeji jooɗe no sakkirtude gueɗe makko fof ko cakkete wiya sakkanoɓe fulɓe ɓe sakkanoɓe fulɓe ɓe eyyi wadde noon expression fof wonko firtata konngol fof wona gratuite kene ara ɗum tagui hay dia o nde duttanimami mbimami dia o sa ƴeewi dia mi meeɗi wiide dia wona yettode woodi mbiɗemi ala hoto mbi noon mbimi ala sa ƴeewi dia o woni ɗo ummi to ummi to dia o ko lefol ko lefol eyyi way kono wiide manna manna ko lefol manna ko lefol o wiyete ko walla o wiye walla wiya fari fari sa ƴeewi titre honorifique fari fira una mo nannata o fira una ko konngol arabe enen ko fari mbiyeten ɗum fari woni laamɗo ngol ɗon konngol tellima ha e mandinkoɓe ɓe mbiya fari tellima e jolfuɓe ɓe mbiya fari tellima e fulɓe mbiya mbatta wiide fari walla farba duttoɗen e samba jabara samba yurmede Allah woni mum walla way awluɓe men sene jima ɓe mbiya fari yo fari yeddetake mo yeddi fari colli ñaayi ngesa babum walla mo yeddi fari maaya gonga eyyi wadde mo yeddi laamɗo maaya eyyi yow mannankoɓe manna firti ko laamɗo nde ɓe telli noon ɓe mbi kamɓene ɓe mbatti laamu nde wonno laamu manna en ardino ko biyeteɗo Socé Touré ko on ardino nde ɓe telloto e leydi Mauritanie haaɓe gaari Dande Maayo wadde konnguɗi ɗi labudde neɗɗo anda konnguɗi ɗi holko pirtata sa wiyama par exemple jogomaay lefol nanɗo e nder Dakar wiyete ko jogomaay jogomaay ko konnguɗi ɗiɗi ko jogono en maayo sa ƴeewi le lebu wiyete ko jogoma en lebu kamɓe jeeyi ndiyam ɗam ko jogono en maayo ɗum woni ko woni yimɓe mbiyata olof ko ɓuuri hen hewde koye pulaar ummi eyyi konnguɗi kewɗi ma woni ko pulaar ma woni ko mandinka exemple sa wi sattigi sattigi ko konnguɗi ɗiɗi ko sa e tigui sa firti ko joom tigui firti ko mbarodi joom mbarodi ɗum woni sa tigui ene wona ɓe wiyoɓe ala ko sira tigui lawol ɗo umma ɗo ene woɗɗi wiye sira tigui sira ko lawol donc ene heewi ko haalete pulagu ma rutte konnguɗi ɗi dutte e asli majji kono gonɗen koye fulɓe gonɗen koye laamuji fulɓe mbiyamne ko ɗiɗo goni fergoji 5 walla 6 mo yero jaw haali telliɗi kono noon e afo ardiɓe wiyeteɓe jawɓe ɓen gadi arde koɗi wiyetede Agname Godo pecci noon mbaɗi ɗeɗo gueɗe fulɓe beele ene gurda taw noon kala ko cohli kadi jiggota koye mumen tan ɓe koɗi noon ɗo wiyete Agname Godo ɗo ha Agnameje ɗe jibina koye nder boso eyyi caggal mum noon ɓe carima saabu mbiɗen ɗoɓe gummi ɗo wiyete Asaba e haaɓe naate Brakna ɓe natiri Brakna ɗo wiyete ɓogge Brakna koye Mauritanie Brakna koye Mauritanie Aleg sa ƴeewi ko wiyete hayre manan no Agnameje ni poti ni ko noon kaaƴe ɗe poti manan hayre law nana hayre buubu awdi nana hayre jowol hayre elega hayre ngal ɗum fof koye kotkiji jawɓe wonno est ce que eyyi ɗiɗo ɗe kaaƴe kadi ne gooti nde ɓe ngari noon haaɓe gummi weelu Aleg hayre Aleg nde ɓe telli koto wiyete Ida e nder wuuro ɓogge woɗɗani ɓogge kologal nan ɗon ko kologal mangal wiyete ko kologal Ida ko jawɓe gadi hodde ɗo nde ɓe gummi ɗon ɓe payi ɗo wiyete beelel urgel beelel urgel kadi waɗɗani ɓogge no fewi nde ɓe gummi ɗon ɓe payi luggere pooli boɗeji ko à partir de luggere pooli boɗeji ɓe ketti oga banggue e maayo woni worgo ɓe jeeyi to wiyete olol jawɓe olol jawɓe ay jawɓe ari olol jawɓe en e ko nande
ko nande e Agnamèje ɗe ko nande wuro ne wiye Galoye en ɓe ngoni ɗon caggal mum kadi ɓe paari ha Dimat to wiyete Thiangay Dimat en ɓe ngoni ɗon caggal ɗum ɓe péri kadi ɓe ɓummima ɗon woodi ummaɓe ɓummi ɗon payi kadi dutti ha Dande Maayo kuccete e Mauritanie ɓe ngoni wuro wiyeten ko Demet to wiyeteno Guube Gandu ɓen jajaɓe kadi ne ngoodi wiyeteɓe jajaɓe toon noon ne waɗi jajaɓe pecci ga to Agname Godo ɗo ma taw ɗon wiyeteɓe jajaɓe Jamala eyi ɓen ko toon keddi woɗɓe noon gaari ga to ɓuurmi andude ɗo to jeeyami ɗo sa tawi ɗon jajaɓe koɓe jawɓe d'origine mais hande koye hinde toroɓe ɓe limtere ko firti jajaɓe Jamala par ce que min hooram bonnan ko eyyi koye taniraɓe joftinde koye taniraɓe mabɓe koye taniraɓe neɗɗo foof ɓe joftini e tanum e yeru tan sa fayri ɓoggeɗo par exemple sa wi jajaɓe ma taw toon jajaɓe oldi ko oldidraman jajaɓe oldi nan toon jajaɓe Sawa Hassane nan toon jajaɓe Hammar Braye nan toon jajaɓe Gundo nan toon koɓe jajaɓe kam foof kono ni witeɓe e nder jajaɓe he kadi aɗa tawa hen jettode goɗɗe taw wona jetta taw koye nder jajaɓe koɓe jajaɓe par exemple e jajaɓe oldi ma taw toon yettereɓe Dembe e ɓe jeeya koye suudu jajaɓe oldi ma taw toon yettereɓe Sow koye suudu jajaɓe oldi ma taw toon yettereɓe Thiam koye suudu jajaɓe oldi ma taw yettereɓe Sy koye suudu jajaɓe oldi e kala ceɗɗo gonɗo e diwan Halayɓe taw noon yettaka Boyi seɗɗa yettereɓe Low yettereɓe Diop ɓen fof jeeya koye suudu jajaɓe oldi eyyi wadde yettode nde wiyede ɓeɗo ko jajaɓe e to amen to wona yette jatan woni ala wonɓe nder cuudu he jettete ko yettode goɗɗo kono noon ko jajaɓe oldi ɗum tagui mbiyami nane jaa wona yettode on ko firtata ko titre honorifique ko lefol ɗum tagui noon mbimami jawɓe kamɓe fof ɓe jettaka Dia kono ɗo asli ɗo han kadi ɓe pottikini wiyete noon koɓe jajaɓe jawɓe ko jajaɓe par ce que sa yalti ɗo tan Dia a yii masina ma naw nandi mbiya ɗum wiyata wima jawo e Dia ko ɓuuru eyyi Diaw woni tereɓe Diaw ene waɗi hay fuladu ene waɗi fuladu wadde noon jawɓe o koɓe fulɓe to asli caggal mum ko heeweno joni e Dia wona mabɓe heddiɓe pulagu ngu tan jawɓe fulɓe jawɓe innirtoto ko fulɓe Diaw kono won joni yettereɓe Dia hinde toroɗam taw noon koɓe jawɓe origine koɓe jawɓe origine wadde so tawi en paami tan wadde ko wiide ko jawɓe e jajaɓe no mbaɗɗa expliqué ni a haali hotoɓe naati nder Fouta koye nder Agname Godo e hoɗoɓe caari kono eɗen mbawi andude so tawi hol guure ɗeɓe goni e nder Fouta so tawi ɓenni Agname Godo he gaki lumtuɗa beele eɓe jeeyi ha ɓundu walla ha damga eyyi ayi pullo e sifa mum tan pullo andiraka ñiiɓo e nokku goto ko jahowo eyyi hay jawɓe ni ɓe mbiyata ɗum ko wittiyankoɓe hewɓe mbiyataɓe ko ceux qui errent yahoɓe ko rewɓe e durgoji joom waɗoɓe daari ɓe soɓe cifo pullo ɓe mbiya eggama saraji honnoma sareje pullo hoɗo beeli gudda ayi o rewata koye durgoji ko nayyi o jogui ko o rewata koye to beeli mawɗi goni walla to huuɗo dañoto wadde ɗum ene nawaɓe ha nder ɓundu ene nawaɓe ko wona ɓundu wadde ɓe gonani tan e nokku goo eɓe caari kono kam capital mabɓe yimɓe fof ne gandi so wiyama hoore wendu tan ko jawɓe je ɗum ko alek hoore wendu nan alek so wiyama beelel urguel yimɓe fof ne gandi beelel urguel ko wuuro jawɓe olol jawɓe ɗum kam gayni haala ka ɓen ko wuuro jawɓe eyyi kono noon ɓe carima no mbirunoma minen ɗo amen toon waɗi jajaɓe iwdi mabɓe koɓe jawɓe eɓene nder ɓogge eɓe caari eɓene nder to wiyete Cide eɓene nder to wiyete ɓogge dow eɓen Tulde eɓen Sara Ndow eɓen Bakaw eɓen Demet wonde ɓe carima eyyi ɗo e Agnameje ɗe sa ƴeewi Agname Siwol Agname Wouro Siré Agname Coɗay Agname Godo Agname Liduɓe ɗeɗo Agnameji foof ma tawɓe nder hen sa yalti sa ari hayre lawol ɗum wiyete Mbule Wendi Jeeri Mbule wuddani jurani songani naggani ambani ƴogo ɓe beelano wudde sembe yere silgis doom Allah jabbo Mbule ko inde naggue joni noon naggue gue weedu innira naggue gue gaari soni majjino nde yirte ko weedu sifa gaari ni kone Mbule nde sifate ko gaari Mbuleri watte wiyede noon jeehe weendu to Mbule yarata ɗo
watti wiide weendu mbule weendu jeeri awgal noon koye weendu waalo ɗum tagi mbeɗa wiya tout le temps yimɓe sene mbaɗa wittoji e ko fare pulaako so ɓe mbaddama konngol hoto ƴeew konngol ngol mais yoɓe ƴeew iwdi maggol e holko gol fayi gonga celluɗo ene saɗi won yimoɓe mbule weendu jeeri mbule wuddani jurani kono est ce que ɓe gandi mbule o ko woni holko addi ɗum e mbule o ko ngaari mbuleri soni majji nayi jofini jofani wiye jiilo e ɗeynti yimɓe gummo jaaha yiiloyaden ɓe tawa e weendu he ndi yara watti wi noon beelel mbule ko ngaari ɗi jeeyi weendu ndu ko ɗon ndu yarata watti ni noon ɗo weendu mbule weendu jeeri awgal e weendu waalo eyi ja gafoji ceele ɗum fof ko guese kono noon konnguɗi kam konnguɗi tout le temps pulaar ene garta e tarih pulaar ɗum tagi mbeɗa heewi wiide wittiyankoɓe men wiyeteɓe universitaire uji wonɓe taw ko wittiyankoɓe mawɓe saaha eɓe jogoo caɗeele e wadde tarih pulaagu ko waɗi ɗum e yiyandam ko tarih men ko heewi yimɓe heɓen mbi windaka ene winda kono noon windaka e français windaka e anglais winda koye pulaar walla arabe joni noon universitaire uji men ɗi hewɓe maɓɓe mbawa arabe mbawa pulaar arabe celluɗo ɓe mbawa ɗum ƴettude noon tarih bindanoɗo e arabe ne watta e français wona hunde weeɓa e yeru deftere gando goto ne wiye Cheikh Moussa Camara ne jeeya Ganguel o windi deftere wiye Zoru Batatin deftere nde ne posi probléme o universitaire uji kewɗi pour ɓe mbatta ɗum e pulaar walla ɓe mbatta ɗum e français weeɓata sabu o windi ɗum koye arabe e defte goɗɗe deftere wotere ne woni wiye chronique du Fouta windi ɗum ko Ari Gaden kono Ari Gaden jeeya haala ka jeeyi haala ka ko biyete tafsir ɓoggel Siri Abbas Sow heeɓema ko haala ka à partir de Siri Abbas Sow ko ɗon Ari Gaden kañum ne heeɓi mi anda anamo heeɓi ɗum kankone kono ko haala ka jeeyi ɗum ko tafsir ɓoggel totti ɗum Siri Abbas heeɓi ha hen Ari Gaden kanko windi chronique du Fouta e nden deftere wiyetede chronique du Fouta sa ƴeewi laamuji limteteɗo ɗi kañum fof ɗin toon eɗi chronologie majji woni duuɓi mum fof maɓɓe foti laami fof ne winda e nden deftere eyyi kono sa ƴeewi beele Ari Gaden ko haali ko ɗum wonno haala asli ka walla wonko woppi hen ɗum tagi wittiyankoɓe pelɓindir ɓe mbiya ala ko ni ɓe mbiya ala ko ni eyyi bawɗo hen mo Allah rokki chance wawde arabe walla wawi ɗemgal ajami woni mawɓe men nden ne binnanno kono binnanno koye ɗemgal ajamiyankore sa nani ɗemgal ajamiyankore tan ko ɗemgal ngal wona arabe nden kala ɗemgal ngal wona arabe maɓe pamna mbiyanon ko ajami binda e ɗemgal mo mbawɗa janggude ɓen wittiyankoɓe windannoɓe no gooti mi rokku hen yeru goɗɗo biyeteɗo Alpha Mamadou Aliou Thiam ko goto e jambereɓe e waliyaɓe yaadunoɓe Cheikh Oumar Foutiyou Tall o yeehino wolde o arti Oumar Oubar wiide haare lawol on kala ko Cheikh Oumar waddano péripétie mum ɗo rewno e gololo mbadda e suruji jaɗno ɗum kanko Mamadou Aliou Thiam o windiri ɗum junngo makko kono wona e français winda koye ɗemgal ajami e arabe ajami no ko woni ɗemgal ajami encore wayi kono koko mbiyan ko pulaar tan eyyi joni noon mo wawa pulaar o wawa arabe so wi omo witta tarik fuura e pulaago e foof maw dañ hen caɗele seeɗa ɗum waɗi frein hewɓe wittiyankoɓe ɓe gasata ɗaɗi iwdi ko tubakoɓe mbiyata étymologique du terme ɓe meftata tan ko dow eyyi konnguɗi ɗi holko ɗo joforo e iwdi majji eyyi sa ƴeewi titre uji ɗi tan no mbirumami ɗo jaawoɓe en mannankoɓe en satigueɓe en leppi ɗi ɗon farba en farba sa ƴeewi ko fara sa ƴeewi farba joni ɗo men ɗon waɗi farbaji kewɗi aɗa wiya gawlo mbiya ɗum farba wona gawlo mbiyata ɗum farba baylo mbiyata ɗum ko farba hay baylo wiyata ko farba baylo laamɗo wiya farba taw ko laamɗo farba jogol farba biran amadem farba ko farba wiyete est ce que farba jum ko laamɗo farba RM Cilon ko laamɗo ɓatti firde han farba han ko farba o ko titre honorifique woni gardiɗo no mbiyeten honorable député e way ko wiide honorable ni e donc farba o ko titre honorifique est ce que sa ƴeewi asli par exemple Diawɓe won wittiyankoɓe wiɓe koɓe barinaɓe kamɓe Diawɓe eyyi barinaɓe bari bara firti ko ndiyam wiyeɓe les bara tigui joom ndiyam en ɗum tagui e Diawɓe ma taw hen Diawɓe taw noon ɓen Diawɓe kadi nawe banggue wiye Diawɓe dalli jeeyi ndiyam wadde ɗon bara o ma artu bara tigui joom ndiyam ɗum tagui jajaɓe ɓeɓe ko barinaɓe wadde ɓe gona bara tigui en joom ndiyam
konngol fof am ne arte pulaar mbiya ilam nebbam kossam ɗin konngol fof sa ƴeewi defte Aboubacry Moussa Lam ma yiyen omo windi deftere nde wiye palel jumri ɗe goni ha tati walla heeli e yoyo ha futotoro ma taw konngol ɗiɗon fof Aboubacry Moussa Lam ne serdeji mbiya ilam ilo addi nayyi walla artirani fulɓe nayyi ilo o ummi ko Égypte watto ummi Nil ko maayo ngo ngo bulɗu ha ngo nilɗi ɓorɗa wutti tan ɓorɗe ɓawol wiye o wutti nilɗi koye ilo o ilam ɗam ilo ko to ummi wadde ilam adara ko ndiyam so maaje men keewi mbiyata ɗum amo toon eɓe jogui maayo wiyata ɗum ko amu so maayo heewi ha watti rufde ɓe mbiyata ɗum ko amu enen mbiyata ɗum amo eyyi wadde konnguɗe men jiɗi mi yiiɗi konnguɗe pulaar sa yettima e konnguɗe misranaɓe hanki koɗi gooti nde wonno ko heewi ko toon umma eyyi seydi Guisse mboɗo sikki han bandiraɓe keeɓi hen gartam no feewi e nde ɗo yewtere par ce que koko findinta kadi koko tindinta no feewi eyyi wadde sen paami tan ko ɓuuri hen hewde e fulɓe ummi koye jawɓe ɓe par ce que wona yettode ko wiyama jawo tan hankanti ko lasɗi e nder fulɓe eɗen mbawi andude kinde fulɓe no poti seydi Guisse eyyi sa ruttima to mi winoma nane jawɓe pecci taballeji kono caggal mum enen hande Fuutotoro mo gonɗen o ko ɗo tan jiiten kinde mbeɗa heewi yewtude ndeɗen yewtere mbimi kinde sa yeehi ko nande Cameroun en Nigéria en a yitan kinde goɗɗe gaaɗe kamɓe ɓe ganditan ko pullo wonɗo jahata ni ala yettode pullo ala yettode wonɗo jahata wodani ko pullo tan mbiya pullo tan kono ɗo enen e Fuutotoro dagana demmankani tekan jorol manggo ne waɗi ko wiyete kinde sappo e ɗiɗi ne waɗi wiyeteɓe rimɓe fulɓe e ñeñɓe fulɓe e ñeñɓe fulɓe sa wi rimɓe fulɓe ko pullo gaynako on ɓe mbiye rimɓe fulɓe ɓe mbiye pullo toroɗo ɗiɗo ɓe mbiye ceɗɗo cuballo e jawanno ɓeɗo joyo ɓe mbiye rimɓe fulɓe hay goto ɓe ɗon ala meccal ɓeɗo joyo ngala meccal eyyi woɗɓe ɓe joyo woɗɓe ɓe wiye ñeñɓe ko ɓe jogui mecce baylo maabo sakke labbo e bambaɓe ɓe joyen jogui mecce ɓe goni ñeñɓe ɓe goni ñeñɓe goto wiye gawlo awluɓe awlunoɓe fouta moni mabɓe foof no enen mbiyata ko tubi ko mbiyata trok haadi haɗa jeere kalis alano ko gosti ko wonno yimɓe ndenta mbaɗa gosti ko joguimi ko mi adda ko joguiɗa ko gadda gostodire ɗum wonno hanki joom tew joom nebam joom kosama ko ɗum addata demo o ko rimi ko gawrimi ko ɗum addata sakke o ko fewdata ko ɗum addata baylo o labbo o sakke o ko même boɓe fewdata gadda ɓe gostodira e koye mabɓe eyi ɗum tagui mbimi sa ƴeewi konngol dimo o yimɓe ɓe nde nanguiri ɗum mbiya ɓeɗo ɓuuri wona ɓuurte ɓuural woni koto Allah so en paari banggue diine kono sa ƴeewi yimɓe joni no mbiyata ɓuuri ni sa ƴeewi mbiya ñaño ɓuuri ni par ce que ñaño ne jogui meccal ɗum jogui ko wuurdi heddiɓe ko makko dépandi ngala ñeñɓe ɓe eɓe jogui koɓe guurdi eɓe mbawi fewnude heddiɓe koye mabɓe dépandi ɗum tagui dialectique philosophe ne mbiyata ni quand le maître devient l'esclave gaddanomo hunde o sen jaari on banggue o ɓuuri remdude gonga philosophe goɗɗo wi dokkal ala dokkal wodata kono dokkowo natti wodde ko rokkete natti wodde dokkete natto wodde ɗum woni dokkal ala ay gawlo ko aɗantuma ko gawlo ɓuurma par ce que gawlo ko haalantuma ko an ɗaɗum e hoorema ko rokkuma ko ɓuuri hewde an guittata ko kalis walla hunde dokka kalis o c'est quelque chose fabriqué omo jogo ɗum aɗa jogo ɗum kono kanko jogui ɗum ko jogui ko an ala ɗum o haalanma e hoorema ka anda e hoorema beltoɗa walla guitta hunde dokkama a rokkani ko échange boɗɗo par ce que kanko addanma ko an anda ɗum ala ɗum gonga celluɗo ɗum tagi ay ndimago ala ɗum gonga seydi ɗum ɗon ko woni maslaha gurdam moni foof ko jogui adda wiya joyorimɓe joyorimɓe joyo ñeñɓe goto gawlo en wonde wiiteɓe gallunkoɓe ceerno Mamoudou Dia o wi wiyeɓe maccuɓe o wi wona maccuɓe wiyete ko majjuɓe janggui paami gayni ndeni hay goto jeeyaɓe goppeɓe jallaɓe mabɓe o wi walla mi jiyaɓe o wi ɗum wiyetata ko ni min jirunoɓe min jiyano koroje mabɓe ɓe jii koroɓe goppeya sa ƴeewi oɗon expression maccuɓe ne godno kono koye temps jihad en jiiɗa nadde nde ɗon lawru ko lawru yanje kono hande ko wiyete ko ɗum o dañ maccuɗo mo mbawɗa ñamminde walla mbawɗa ligguide mo mbawɗa ñammude holto woni donc abolition de l'esclavage natti ɗum kono ɗeɗo kinɗe ha joni no gooti hay ɗen kinɗe goɗɗe ɗe yahata eɗen nafa joni maabo hande holmo jiiran jooɗe ñiɓal natti kaari ko maabo kaari ko sakko inde ƴi keddi
min gartoyde wadde émission goɗɗo beele mabuɓe hannde ɓe ko mabuɓe beele waɗata neɗɗo maabo ko wonde ɓimaako walla ko jogade meccal ngal ɓen min gartoyde émission Allah lam inchallah kon mboɗo sikki won kadi hinde wonde jilli nde Fouta wiyeteɓe sérifaɓe sérifaɓe ko banggal arabe a sérif kadi ko konngol arabe sérif fiti ko tedduɗo sen duttimi en gasi konngol ngol taw yimɓe fof ko tedduɓe teddinanko julɗo kono noon ɓe mbi séri to banggal asli banggal ƴiƴam ko yaltuɓe Aliou bin Aba Talib Fatima bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaltuɓe on ɓe ngoni sérifaɓe teddinirten men ko sababu rasul kono neɗɗo fof ko tedduɗo eyyi ɓen noon no ngoode men taw koye fulɓe ni mais eɓe jille asko mabɓe so juuti eɓe jiida e rasul sallallahu alaihi wasallam wiyeɓe ko sérifaɓe ɗon aɗa andi eɓen cilon toon ɓe ɓuuri hewde siège mabɓe ɓenne kadi koye kinɗe fulɓe jeeya ɗum tagui woodi wiyeɓe ko 1 1 2 inde mbimi min ko 1 3 eyyi wadde kinde ɗe jeeyi joni ha 1 3 hinde noon sa yi nani hinde tan ko jalode ko jalode oɗo holno gandirtama ko mabba tawata komo saña o no gandirta ko labba tawata koye leggal ɗum ko jaloɗo ngol tordagal par exemple 1776 avec l'ère de Ceerno Souleymane Racine Bal Ceerno Souleymane Bal yettere ko Ba o watti hen laamu wonti Baal ko pulo urur kono o yettere ko Baal hande asli makko so a ƴeewi ko Baba ko yettode ne egga neɗɗo en yettatno hanki ndeɗo yettode janggo nde egga hande yettereɓe sal e Fouta salsalɓe fof so a ƴeewi ko babaɓe est ce que mami waɗani émission so Allah jaaɓi min gartuɗo en min jewtoyi ko fare sa ƴeewi jettoje fulɓe ko 4 Ba Diallo So Bari jettoje fulɓe gasi ɗeɗo jettoje jibini jettoje ɗe foof kadi ko yewtere won waɗi ɗum noon ko jettoje nayyi ɗe ran so pullo innama naggue inne nayyi sifaji mum ko 4 naggue waɗe ɓalewe olde e ranewe ni nayyi poti wadde yettode pullo foof Ba So Bari Diallo yettode foof jillodiri koye naggue gote est ce que sirruji mabɓe sirru pulaar yadata koye jeygol ndiyam leydi e hendu woni les 4 éléments de la nature yaade sirru gallaɗe burgal woni l'étoile de David ɗum fof ko sirruji men gartoy so Allah Seydi Guisse Allah jarama en beltima no fewi eɗen gandi ko woni koye hoore nde ko woni koye ngandi ndi wawi hedde émission hay 2 heures de temps ala ko haali noon quelques minutes kono woni ko mbiten koye matoro en jubbat hen seeɗa tan kadi ha ñande wonde kadi inchallah sa heeɓi yaajede garen jokkiten en bandiraɓe par ce que eɗen gandi ko kalta ko gartam ɓolam kadi ko hunde nde ganduɗa en foti jojo foof yaltinede e médiaji men par ce que hewɓe nanɗo surtout woni sukaɓe men hewɓe nanɗo ganda holko woni pulagu ganda holto gummi ganda holɗo payi te neɗɗo en foti andude hoore muɗum te neɗɗo wawa andude hoore mum sona ko wayno moɗon taw ko gandi kisɗe baɗe no moɗon wittuɓe taw kadi ko jangguɓe ɗum tigui pinani tan daari mbiyene kaala jooɗo kalane bandiraɓe keeɓe hen gartam wadde noon en beltima no fewi Seydi Guisse konngol ma mbaydim gara mbaynoɗa bandiraɓe ɓe mbaynoɗen ha lawol gongol inchallah ɗum noon a jarama Seydi Dia mi yetti Piindi TV kala e kuuɓal darnuɗo galle o e wo liggotoɓe galle ɓe foof caggal mum mi salmini surtout ɗo jeyami ɗo woni ɓoggenaɓe Wirembolo Sare Alimalum kadi yewtere ma mbiɗa ko jajaɓe ɗum tagui e mbeɗa softanno jabade hen nde wonno min ceernam wasilam ko ceerno Abdoulaye Dia don Hammadou Baba Samba Maloum ko jajaw e jajaɓe Hammar Bray on jeeya e mawɗo amen goto ne wiye Dia Adama Oumar woni général Dia Adama ko heewi ko kala hen ɗo ni kanko hoorema komo haala ɗuɓi waɗi noon nde wonno ko witti hen kanko hoorema ko ɗon beltotumi guiƴam Amadou Ousmane Dia on koye galle mabɓe Dia suudu Oldi Dramane kamɓe jogui tabalte titre honorifique hande tabalde jeeyande halayɓe nde kamɓe jogui ɗeɗon tabalte ha nane subaka ɓeɗon jajaɓe Oldi Cheikh Oumar Dia gonɗo to Belgique ɓen foof mbeɗa weltinaɓe yewtere nde ɗum noon yo Allah rokku en tan famde tarikh ganden tarikh wona ko windaka ko hunde windade kadi enen kala ko kalɗen ɗo en wona gandal kalduɗen ala ko sikkude ko bittuɗen e kayitaji ko nanɗen mawɓe men ne kaala sen kaali ma wad naftoriɓe tan mbiɗen hen kaala nde wonno ma won ko ɓeydan yimɓe assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh waaleykum salam warahmatullahi taala wabarakatuh a weltanama Seydi Guisse ewo en beltiniri ennenne endam jajaɓe kala e kuuɓal par ce que ɗen gandi sen mbi jajaɓe tan ma haqqillaji men yaato to endam jajaɓe ko dental ganduɗa kala jajaɓe to gona e guilay Mali ha e Mauritanie ha e Sénégal foof nani hen wadde en beltiniriɓe oɗo émission ko noon tigui gorko pullo oɗo koɗonowo en no salminama juurama weltanama hoddu rewi lawol woni pulagu tigui enen en beltiniri bandiraɓe mbi kala ko feewe yewtere he kala ko feewe jonde he ko Allah subahanahu wa taala o kala kadi ko ngakki hen ko enen kono wonano ko ɓuuren meɗen en jetti Allah noon nde puɗɗiɗen bisimillahi rahmani rahim jofnuɗen Allah alhamdulillah rabbil alamin Allah eɗen dokka bandiraɓe kadi rendez-vous e jonde wonde inchallah kadi invité goɗɗo yo Allah hokken wadde no mbinoɗen Allah jarama on jarama